Altine ñande 22, yewtere meɗen no nawra en hannde Guinée, nokku to hooreejo leydi Général Mamadi Doumbouya haɗi yaltingol kaŋŋe ɗe tafaaka leydi ndin. O ƴetti ngal pellital ɓawto tumbodiral hakkunde makko e jooma société asirɗi kaŋŋe wondude e soodooɓe ɗe e biyol laamu Guinée. E jooni ko yo kaŋŋe ɗen moƴƴine walla tafe haa gasa si ɗe yaltine naɓe caggal leydi. Suudu tafirdu kaŋŋe waɗaama Guinée, ndu fuɗɗoto gollude balɗe arooje. Faandaare nden ko wallitagol no ɓiɓɓe Guinée dañira golle. Hooreejo leydi ndin no tentini wondema alaa huunde ko ittintinta ɓe nde eɓɓoore. Guinée no jeyaa hannde e leyɗe Afrik ɓurɗe e jogaade e ngaluuji, kono leydi ndin alaa e heɓude e nafoore e jawle mun nder leydi, sabu ko ɗe naɓete kon e leyɗe janane e tafe si artire. Ko honno taskorɗon ngal pellital tonngungol yaltingol kaŋŋe ɗe tafaaka Guinée naɓade caggal leydi? Taw si Guinée waaway tafude kaŋŋe mun si yaltina ɗe wano o fellitiri hooreejo leydi Mamadi Doumbouya? E miijo mon, haray waylugol kaŋŋe ɗen Guinée jibinanay ɓiɓɓe leydi ndin nafoore e ɓamta faggudu leydi ndin wano holliri kañum o laamu Guinée? Ngam okkugol miijooji mooɗon e dow o lefol ngol, rewrogon ka kakowal kowal 221 76 644 12 80. Koɗon ka yewtere meɗen hannde ko Amadou Ba. Amadou Ba ko ardiiɗo fedde no wiyee Action Mine, immorde Guinée. Amadou Ba, a salminaama. On salminaama, RFI Fulfulde. Yewtere nde no e juuɗe ma. En inna hannde la Guinée, ko société ji tati woni e jasude kaŋŋe, ko yowondiri e kaŋŋe wonaa ɗo itteede la Guinée, naɓe yeeyoyee ka jananiri leydi. Ko honto kaŋŋe on wonaa yeeyeede? Kun ko Dubai kaŋŋe on ɓuri yeeyeede. Hino yeeyee noon kadi e leyɗe Europe. Kono hannde, la Guinée waɗi société kese inneteeɗo raffinerie. On raffinerie on ɗon ko waawoowo honcinde tafa kaŋŋe ka leydi la Guinée ɗo. On raffinerie ko Conakry waɗaa. Hannde, laamu ngun inni wonandema société ji ɗin yo accu yaltingol kaŋŋe on, hara o tafaaka fii yo ɓeydu ngalu ngun ka leydi ga, fii yo ɓiɓɓe la Guinée waaw heɓude golle. Kono noon, ɗen golle ɗon, ɗe ɗuuɗataa fewndo ɗo ɓay, hiɗen anndi ko raffinerie gooto, on noon ka heɓata golle wo, heɓataa buy buy wano jamaa on faalirtee non. E ɗin mun ɗum, ndin ngaluuji, naa ngaluuji la Guinée, naa mbuuɗi la Guinée woni e waɗude on raffinerie. Ko mbuuɗi iwɗi extérieur, iwɗi Émirats Arabes Unis, iwɗi Rwanda, iwɗi partout, ko ɗin mooɓindira haa on raffinerie waɗa. Naa mbuuɗi gouvernement la Guinée ma investisseur ɓe hara ko iwɓe la Guinée ga tawata wonɓe e gollirde e mum. Kono noon, yimɓe gollooɓe toon, ɓen ƴetteteeɓe fii waɗugol golle ɗen ko yimɓe la Guinée. Si tawi hara mi faami ko wi'uɗaa kon, kañum on suudu waɗaandu fii honcingol kañum ɗe kaŋŋe ɗe tafaaka, hiɗa wi'i wondema wonaa Guinée, laamu Guinée woni ko waɗi kañum nokkuure nden, ko immorde e leydi jananiri. Ko mbuuɗi iwɗi e leyɗe janane, ko ɗum waɗi ɗuma. Ko ɗum waɗira, en fait, tafirde ndun. Kono ko laamu Guinée hoyni fii yo ɓe aru, ɓe waawa waɗde ɗum ɗon. Ko kamɓe jonni leydi ndin, ko kamɓe waawi jonnude permis ji ɗin e autorisation ji ɗin fof. Kono mbuuɗi ɗin, na mbuuɗi gouvernement Guinée. Ko ɗum woni haray ko gollidal wonata hakkunde maɓɓe e kañum ma e laamu, ko tawata no ari sinci kañum nokkuure nden. Ko ɗum gollidal hakkunde maɓɓe, ɓe inna ɗum partenariat public privé hakkunde laamu e yimɓe wonɓe ɗaɓɓande hoore mum tono. En innay hannde, jasooɓe kaŋŋe la Guinée fof, la Guinée alaa société mo tawata ko gouvernement on jeyani hoore makko. Kono la Guinée hino mari toon ko innetee geɓe. Geɓe, ɗum no yaha haa geɓe 15 e nder geɓe 100 société ji wonɗi e gollude la Guinée ɗo ɗin. Ɗum ɗon, ko non woniri, ko gollidal hakkunde la Guinée e société ji adduɗi jawle mum fii gollugol la Guinée. Ɗum ɗon ko innetee partenariat public privé. Kono société alaa la Guinée mo tawata geɓe 100 ɗen fof hara ko la Guinée jeyi ɗe. Himo faala anndude e nafoore nden si tawi haray gollutugol yosina ɗum nde tawi na Guinée tan jeyi kañum suudu ndun. Si tawi nafoore mum haray no wonani e Guinée? Nafoore mum nden ko coggu ko yeeyete si yaltinaama la Guinée, kon ko ngun coggu ɗon sowondirta. Naam. Ɗum ko sowondira nde laabi ɗiɗi, wonde sowondira haa laabi tati. Ɗimmun ɗum kadi ko société ji ɗi yoɓaynoo kon, raffinerie on kadi heɓay tono, on raffinerie kadi yoɓa la Guinée ko innetee duuti, ko innetee sagalle. Donc, sagalle ɗen ɓeydoto ka jasugol, sagalle ɗen ɓeydo ka honcingol. E kadi gollooɓe heɓoo ka jasugol, gollooɓe heɓoo ka honcingol. Ko ɗum ɗo woni nafa leydi ndi. E kadi waɗay la Guinée wona leyɗe taweteeɗe hino ɓuri marde doole.